Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti kadi windande men hande noon eɗen janga ko wiyete fajorɗo e kafara. Mbeɗen dani hen ɓalejo ara ayi ɗum ɗo so wayi dani hen ayi ɗo ko fajorɗo so waɗi ni ɗo mbaɗa ha dow ga wona qafara joni noon mbadden hen oɗo keef on yalta bowol nde wonno keef kañum waylotako wo amma fa one waylo qaf ne waylo wadde mbaɗen daniyen so adima e bindol wiyete ko fa ay fanani mbiya toɓɓuɗo hakkude bindol ne mbaɗamo ni mbiya fa mbiya toɓɓuɗo so wattinima noon ɗo inde nde wayloto wiyete ko fa jorɗo no mbiruɗa ba jorɗo ni ɗo ko fa jorɗo alama wonde hay goto kadi mbiyama fa jorɗo ayde wadde arwande nde hakkude nande inde sara e serin nande inde wadde ɗo ko fa toɓɓuɗo ɗo ko fa toɓɓuɗo fa jorɗo gafara a faami ɗon gaaf toɓɓude ne ko ni ko gutum mbaɗani tan no mbanɗa nanni mbattani no mbanɗa nanni mbaɗa nanni onon ara hofoto ha dow ga aɗa ha ɗo o kadi waɗa ni hofo ha dow ga henne ayi ɗum serdiɓe famide jonon toɓɓa dow ga ko dow wonata gaaf toɓɓuɗo gafara won jiide wamma keefo noon waylatako ɗum mbaɗen dani yen noon gojjinen ɗum ɗo woni fa jorɗo gasi ɗo haaɗi ɗum ɗo wiyete ko gafara ko ɗo haaɗi ene waylo wo amma keefno ni wayata so adima en hakkude en sara en keef tan wiyete nani wo amma ɗo noon addira ko ha ganda so adima walla hakkude walla sara no windirte hankadi ɗo so ɗiggi a serte fa ɗone ko gaafo o woni ɗo so adima hakkude sara so serindima no wayata ɗo so ɗiggi tan a sertideɗe majjere jangde nde saɗani ko janguɗa ko tan jangituɗa aɗa holle hen noon so adima no windirte hakkude no windirte sara no windirte so serindima alama wondi hay goto windirte ɗum tan woni jangde nde wa amma ala ko woni ɗo kon jangano so waɗama so heewi tan noon on jiiɓoto wadde jangen ɓaaren fa jorɗo gafara keef gasi fa jorɗo ɗo ko gafara keef gasi teskuyo noon yo wonɗo teskuyema yo won ɗo no moƴƴi so waɗi ni haaɗi ɗo ko fa jorɗo so waɗi ni ari ha dow ari ha ɗo gafara so waɗi ni wono ko metti windu seeɗa so waɗi dani henne ni fayi lesan ari ɗo wonti wow so haaɗi ɗo ko fa jorɗo
hofo ha dow ga gafara so fayi less wona woowu teskima wonɗo ne moƴƴi hade may jidde nani winde mon nanɗon ƴettonde jangonde mbañitoɗon nde ɗigga fa jorɗo gafara keef ɗum ɗo tan jangunoɗon ɗo noon addira ko ha ganda so adima hakkude sara seedi ndima ɗo ko noon ay ɗo toɓɓere nde ko less wona less wonata less wonata ɗo ko dow wonata defte goɗɗo noon on jii hen ne waɗa ni henne ni fa o e qaafo woɓɓe hen ngala less wotere dow woni faa maɓɓe ɗiɗi dow woni qaaf maɓɓe ɗum noon koye deftere he jangata nde ƴeewata sa wiyama tan ɓul a uzu ayi ko to ɗiɗi gonton ganda wadde kala jumtoɓe wotere dow ko faa toɓɓuɗon ɗon tawi noon ko ni jiirumu ɗum o tawi ko ni wayi toɓɓe ɗe ko less goni wotere less wotere dow hankkay mi ñaawa ɗum ko less ko faa dow ko gaaf tawi noon ko ni jiiru ni wayi ni jiirum ɗum jiɗo mbaadi ni wayi wotere dow ɗiɗi dow wadde mi anda ndeɗo ko faa wiyete ɗo ko gaaf wiyete ɗum noon koye defte ɗe ceerdi ɗum ɗe ko ni mbaɗirta ɗe ko ni mbaɗirta wadde ganda ɗo so tawi a yii defte mbaɗe ni less waɗi ko faa dow woni ko gaaf ni noon wayi toɓɓere wotere dow ɗiɗi dow andu oɗo wonti faa o wonti qaaf gasi ni foti paamide non wadde ɗo kay teskoye mon yo wonɗo no moƴƴi gandon ko serndi gandon holko serndi ɗeɗo gueɗe waɗa ni ko faa jorɗo ni ko gafara ni ko woow ay ni noon wotere dow ko faa ɗiɗi dow ko qaaf defte goɗɗe ɗe ko ni bindirta bindi men an noon ko nde ko ɗo janguɗa an ɗo an mo janginanmi o ko ɗeɗo ɓurata janggude enen ko ɗo jangate enen wotere less wotere dow ɗo wona faa toɓɓuɗo gafara so adima ko faa toɓɓuɗo hakkunde bindol faa toɓɓuɗo so woni sara bindol faa jorɗo so seri ndima alama wondi faa jorɗo so wayi ni dow woni wotere gaaf toɓɓuɗo wotere hakkunde ko gaaf toɓɓuɗo ɗo ko gafara aya qa mbiɗa aya qa fara wadde o e o nandi inde o e o nandi inde ɗo e ɗo nandi inde ɗo e ɗo nandi inde ɗo ko faa toɓɓuɗo ay fanani faa toɓɓuɗo ɗo ko faa toɓɓuɗo qa fara ay ɗo ko faa toɓɓuɗo ɗo wona faa ha gayna mbiya jorɗo mbiɗa ba jorɗo ta jorɗo ni ɗo ko faa jorɗo a jangina ba jorɗo a jangina ta jorɗo ɗo ko faa jorɗo ɗo ko faa jorɗo ha joni famide ni wayi ɗo ko gaaf toɓɓuɗo dow ay gaaf toɓɓuɗo ko toɓɓi ɗo ko faa toɓɓuɗo ɗo ko gaaf toɓɓuɗo ɗo ko faa mbiya jorɗo ɗo ko faa mbiya jorɗo ɗo ko qa ha gasa mbiya qa mbiya fara wona qafara ɗo ko gaaf toɓɓuɗo wadde ɗo noon ko teskuye woni ɗo so wayini ko faa jorɗo
so wayini ko gafara so wayini ko wow ɗo noon teskuye ma defta goɗɗo ko ni bindirta toɓɓere wotere dow ko faa toɓɓude maɓɓe kamɓe ɗiɗi dow ko gaaf toɓɓude maɓɓe boy sa yi ko wayni tan teskuye ma sa yi tan ɗo winda qul a'uzu ko gaafiya ɗiɗi gon ɗon andu wadde wotere nde ko duwanata wona faa a yiyama qul a'uzu ko wotere won ɗon wadde andu faa ko defte wonata ɗum tan teskura deftere nde nani yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen Allah on gondiɗo ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah yaya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin a saggi ƴeewa bawɗo takkoɗa sara makko o saggitma walluma ha mbawa adayama ne walluma nodda en mbaɗa 00221 77 906 14 81 ngara sagguira walla an keso jiɗɗo nadde hen bisimilla ma ngara kalna sarɗiji ɗi aɗi belma ngara janga a wawa gaccaɗa ndeƴa Allah wallu yaren wassalam ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah yaya li kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam